andi enen en mbiyete ko mbaɗɗon ko kaaɗire jaɓen ko kaaɗi kono neɗɗo si wima ɗo na niɓɓi hande ma ɗaɓɓo e torso larta wonda na niɓɓi sa funti jiiɗa na niɓɓi ni no wima ganda ko haali ko gonga kono a fotani wiye na niɓɓire mbimbamme coodoya batire cooda torso carsa si hawri sa niti tawi ko ñalawma renden re batire jakkima yo te a yiyani ɗo nitete enen noon ko ɗum saabu en gonate hunde rek ha neɗɗo immoratore ara wiya en na niɓɓi tan mbiyen e ndeke na niɓɓi kay rek kibbitoɗen e salari wan juɓɓudi ndi joguinoɗen enen subaka sen dawatno en pewdotirat enen galle o fof worɓe ɓe pewdotira rewɓe ɓe pewdotira sukaɓe ɓe pewdotira nayeɓe ɓe pewdotira sukaɓe fewdotirɓe ɓe hen suka fof andat ko fini e suka goɗɗo e si tawi abɓugo ngo waɗi futtere walla tinde nde ɓuuti walla koyngal mum ngal ɗumanina simbo ara notoyo ngal pewdotiral ngal dawton fewdotir ma ɓe jiine yahdu mum walla ɓe jiyayne guite mum walla ɓe jiyayne e tinde mum ɓe ganda o wat ko findi ɓe mbiyen ɗum moƴƴani tegen ko wiyeteno coɗorɗam nanna juuɗe mami nanna juuɗam ɓe mbiyen ɗum moƴƴani koko ñawnata nokkami nokka cekkiden laal gotal ngal ɗakam laara miɗoma laara mi andi no pirruɗa andi no pirrumi nanna jungo ma juuɗe men ko doɓɓe men kolliɗe memotira e nder laal he ɗakam memsa miɗoma memsa ɗum wat ko in waɗata he nguuram neɗɗagu he wat ko in ɓeydata e jiidigal ngal wat ko in ɓeydata e koddigal ngal wat ko in ɓeydata he gonka kaka gonduɗon awa se nimmima ɗon he ndin ñiiri ndi mbiɗa en purɓoɗen ha durwaten ɗum ko purɓotonomi jungam ngo mi nannago e hundukam he mi artinago mi nannago e nder mi wattago e ñiiri e mbaɗa noon goɗɗo waɗa noon goɗɗo waɗa noon a ñamat gukkuttam mi ñamat gukkuttema a nananno e jati fulɓe ɓe mbiya mi moɗi jiɗgu reeduma won jati fulɓe haalatnoɓe ko wayi noon mi wukkitta si wona haɗo jatol ngol haɗo yiɗo ɗen gukkute ɗe moɗanma mi moɗanɗa kam gukkuttam mi wawama añ abadada imam mi wawama añ ngal pewdotiral ngal pewdotiratnoɗen e kaccitari pewdotiren ngal e bottari pewdotiren ngal e hirande wat rôle mawɗo mbo en duyatno e nder men kono ɓe ngari ɓe mbiyen ala ɗum moƴƴani ɗum ko ngaka waɗata en saabu coɗorɗam rentetake ɓe idi en addan tawa ko ndekka bool oya adda mbo jurta satalla carararara ha ɓoyi ɓe mbaddi boleji baɗɗi gudde joni siɗa soɗona waɗa yarata an sa soɗima barke jurtima jani heɗo barke gonata e ma sa soɗima bar gola ko waɗeteno enen ko gurɗen ko en ganda en ndesan Touba ko gañima en Touba ko o jekkima en ɓaleɓe jekkima en taki pour jaharen yeeso antin hittat a yiɗam coɗorɗam ɗam nden tannoɗen coɗoɗami sooɗo nanna jungo mi nanna jongo sutura Allah gonɗoɗo he men barke Allah barke gonɗoɗe ɗe men fof ko toon ittannoɗen ɗe sa lartidima gila ñande gaccuɗen ɗam rentu coɗoɗen juuɗe men ɗe memotira e mam ko nden kortiɗen rentu didol galle gotol wallahi summa wallahi ko ndenin horti ko nden yimɓe korti rentu didol galle goto ha cuɓtota dandandi ko nden mawnirawo watti Asan e miñirawo mum ɗaɗi mbo ɗum dafra ɗum wonano hemen ɗum ko hanki tan innati e men eyyi mawɗo pullo goto noon wi kam kala ɗo ñamɗa ko defetena wulla si reedu ma wulli wota in jahnuma ko wullatno ko nde defete ɗum wullini reedu ma ndu nden noon en gandi ɗo immiɗen kono en ganda ɗo paaɗen ɓe mbi en ɗum moƴƴani fof hande beddiɗen in fof en beddima kono beele si tawi ko coɗorɗam takanno ñawen en gacci sooɗo ɓe gaddani en ko wiite kuddu jamdi jordi ɗandi hoosa e boole ɗa hoosora buwo boole on ƴefta kuddu o natnamo e nder hunduko ma pooɗa ko kosnoɗa koye boole a naɓori in ko natnuɗa koye hunduko e poɗɗa kuddu o ɓocima e hunduko ma a tinani a ñaami kosatine boole a ñaami kosatine kuddu wallahi nde kuddu ari battuɗen ñawu mbitengu cancer ɓunnangu reedu mabba fa ato dow doctoraɓe fof mbiya ganda lekki in wiljuɓe fof mbiya ngala lekki in kala ɗo naɓe wiya lekki in ala hoko woni lekki in ko naɓe ɗum duggo o maayi ɗum ko nde coɗorɗam acci ɗo battuɗen ñamru kudduji ɗon samma deni yawti mbiɗen ɓe mbi santé milliareji hitan fof wiye état funtini milliareji heɗo santé ndenne ɓe mbino koko denteten ko juuɗe ɗen nanna juuɗe ko ɗum ñawneten ɓe mbi ko pollonde omo denteten ɗen jara ɓe mbi ko ɗum ñawnata en gacci yardu en gacci ñamdu en gacci soɗotir te ñan fof uwoyen ko ɓuuri 10 te wiye ko ñawu dabtan ngu waɗi nden ko heɗo dabtotirten nden ko heko beele nden ko coɗorɗam ɗam takannoɗen dabtotira
walla nden heko rabtidira gannaaw coɗorɗam accama ñamdugol accama goto fof e bolel mum goto fof e coɗorɗam mum hay juuɗe en gacci ñamru kudduji ñamre ten hande ɓurɗen ñaw hande ko wiite sida dañi hande ko wiite cancer dañi hande ko wiite tuberculose dañi e ko wiite gofɗugol ko comme paralyse ɗum fof ko hande in dañi te ɓe mbino ko coɗorɗam addanta enen nden ko heko hanti woni sababu ñawu ngu ko toon poɗɗen ɗaɓɓitoy wa aleykum salam wa rahmatullah nden beele koɓe kalno ko gonga beele in wonano punti ha gaccen ko gonɗen ko beele ta jombata bom ko ɗam coɗorɗam ɗam coɗotono ɗen ñama gukkut tan mi ñama gukkutema beele wona bon ko ɗum muslatno en enen e ñawuji kewɗi saabu ñawuji kewɗi hande yimɓe ɓeɗiɗo fulɓe ɓeɗi ñawa ɓe meeɗaɗi ñaw pullo meeɗa wum jiya pullo gumɗo koko hittuno jiya pullo baɗɗo paralysé koko hittuno jiya pullo mo ganduɗa dal mo ñawi won ñawuji ɗi ganduɗa ko jiyetenoɗi billahi wallahi in wona ko hewno e men sabu kam to wallu gumdam mi teskima kam fulɓe ɓe mbiyatno ɗacce boɓore sayno ɓaleɓe ɓe guma ko laalo boɓore enen ko laalo kelli e laalo ɓowde ñamatno ɗen kono ayi ɗum fof gattinaɗen ni nattuɗen e laaro boɓore taki hande guurɗo duuɓi joyi fo e duuɓi capannayyi e joyi fo guite mum metta o wuma nden noon kadi kibbitoɗen daren ko mbaɗeten ko beele ko kalanteɗon ko na woodi koyen gonga walla ko en ƴoññeteɓe te ɗen beeli ƴoññude musidɓe